Musidɓe tedduɓe, hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV, Weltare ɓiɓɓe Fulɓe, andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. So daneri filtima ɓaleri, buuɗal yurmede fere feñay windere, feñjay ɓattake bindaɗo jaslari go colte hitande 2023, ɓattake men fayti koye dewle kamin gurdam galleji meɗen. Gila hitande 2015, woni 2015, Weltare TV, Weltare ɓiɓɓe Fulɓe ne suuɓi kala alarba arde e dewle kamin gurdameji men kala. Nde tawno gurdam neɗɗo e nder rendo men, so ɓetama e mbadiji ɗiɗi walla feccama e pecce ɗiɗi, dewgal nawi feccere nde kala. Feccere heddinde wonti gurdam makko e gueɗe keddiɗe. So ɓiɗɗo gorko yonti, ko dewgal o haalante. So ɓiɗɗo debbo yonti, ko dewgal o haalante. Dewgal makko noon, ko ɗon ɗo o resi ha o maayoya. Ko waalare tan, nde fukkotako. Debbo o ne, wo ala gurdam goɗɗam so wona dewgal ngal tan. Ɗum waɗi noon, sa ƴeewi gurdam men kala, sa rendini, a fecciɗama ko teri. So tawi ko 100, 50 ko dewgal ngal nawi. 50 keddiɗe wonti gurdam gorko feccodirɗum e goɗɗum. Debbo o noon, gurdam mum pap ko dewgal ngal. Heewani wo jogo activité ji goɗɗi ko wona dewgal ngal tan. Neɗɗo noon kala ko jogii tan ko ɗum tan, caɗeele keewat heen. Caɗeele keewat heen. Activité goɗɗo, gaa ɗum ɗo heen, addi ko haqqille waasde teskaade ɗum, mbele caɗeele mbaasa feeñde ɗo. Kono so wonti tan ko ɗo, fof ko ɗo, caɗeele peeña tan. Sabu haqqille ma ko ɗo, njiyata tan ko caɗeele ɗo. Sabu ko ɗo tan njiyata, ko ɗo ngonɗa, ko ɗo nguurɗa, koye ɗum ngonɗa, ko heen ngonɗa. Goɗɗo dendidiɗo mo, on wuurani heen, ene wuuri heen, kono ne jogii nguurdameeje goɗɗe, ɗe haqqille mum alaa e ɗo tan, on jiidata e ma. Ɓernde mum hoyfat no fotiri kala. Ɓayde noon, so tawi nguurndam men fof renndinaama, feccere ɓurnde heewde woni dewgal, ko alay sago noon, yimɓe ɓe, ɓe njogoo orientation ŋaaji moƴƴi faade e yimɓe ɓe, mbele yimɓe ɓuri waawde wuurde e dewle mumen. Eɗen njogii noon woni yimɓe ne ngoodi. So a dañii caɗeele e dewgal ma, a are maɓɓe, a haalniima. So tawii caɗeele ma ko gootel, ɓe mbattan ma ɗum 10. Ɓe loowma, ɓe loowma, ɓe loowma, ɓe loowma haa ɓernde ma ɓeydo heewde mette. Wona ko njiɗnoɗaa e maɓɓe ko, a heɓaani. Sabu neɗɗo kala mo pelliɗɗa suɓaade, kaalna ɗum caɗeele gonɗe e reedu ma, ko nguurɗa e dewgal ma, yaa taw joomum ko waawi naftude ma. Sammitan ma tooke ɗe. So wonti o ɓeydante, woto haala mo. Woto heɗoro neɗɗo ngam ɓeydandema tooke. Heɗoro neɗɗo o ngam ustandema tooke. Tooke ɗe njogiɗa ɗe, ɗe nguurɗa ɗe e nder dewgal ma, sa gorko, sa debbo, saɗa haalda e neɗɗo, walla ɗaɓɓa conseil e neɗɗo, walla ɗaɓɓa orientation moƴƴo faade e neɗɗo, yaa taw kanko mo keɗotoɗa o, won ko waawi naftudema en. So waawa, woto hokkumo sikseruma, woto hokkumo ko nguurɗa ko. So yiɗi o tuuma, so yiɗi o ɓuuco hunuko ma, so yiɗi o tartina konnguɗi, woto haala mo hen hay tus. So yiɗi o wona nene ma, so yiɗi o wona baam ma, so yiɗi o wona sehil ma, ko yiɗi fof e won. So haqqille o, o luɓan ma ko haqqille bonɗo, salo ɓurmo ɗon haqqille. Ƴeewa neɗɗo mo kooliɗa, mo ngannduɗa o, ene waawi ustandema tooke e caɗeele, feran ma laawol, peeje ne ngoodi. Nagge bonge, ɓesge, siiwe. Oɗon nganndi nayi fof so ndendi, Ene wawi taw ko nagge siye ɓuuri bonde. Ganda noon mi ayni. Mi ayni, mi ɓiri, mi lalima, mi fendi, mi waɗi foof. Kala ko Mouhamadou Ibrahima Sow waɗi e gaynaka, mi waɗi ko ɓuuri ɗum. Mi yeehi pecce jamma, mi ala fo ɗo mi yahani. Kala ko waɗi e gaynaka, mi waɗi ko ɓuuri ɗum. Nagge ɓurge bonde fof ko siiwe. Mbaɗa andi noon aynaɓe maɓe garoy hen. Ɓe toñami ɗo hande. Kono nagge ɓurge bonde siiwe, salinge ɓirede nge ɓattetake, suuɗowe kosam, dañane peeje ha watta ɓirede, ha mbatta ɓirde no weldirma. Ko peeje. Gurdam ne ko peeje, hakkude ma e joom galle makko, no e joom suudu ma, ko peeje. No sifori fof ko neɗɗo tan, o wona mbarodi ladde, o wona ñaamowo yimɓe, o wona kirsowo yimɓe, o wona ŋaaccowo yimɓe, o wona ƴettotoɗo yimɓe. Ala ko neɗɗo tan, o jogui kono ardete. Wona noon wamba men ɓe mbiyata, saha soɓe luɓo, soɓe kaala woni konnguɗi, pullo. Galñetaake. A welnoto ɗum tan ha weeɓa keɓa. Neɗɗo ne, neɗɗo a wawa galñade ɗum, a wawa hutorade sembe, a wawa ñirɓinade, a wawa tikkude. Ala, ko a welnoto ɗum keɓa ko jiɗɗa heɓde ko. Ɓayde ko ɓerɗe woni e men, ɓernde nde ko husere woni toon, ko ƴiƴam woni e mayre. Nde lombi koye nder wonki. Wonki ki koko wuuri, wuurni ɗum ko Allah. Ki wuuri koye neɗɗo mo Allah tagi honni hakkunde jeeri e waalo. On neɗɗo mo Allah wi, "Bammon ko Adama, yummon ko Hawwa. Mi tagi mon dewele gorel, mi waɗi hakkunde mon yidde e korse e njurum. Njiɗondire, korsondire, jurmondire, Allah walla on." A yii debbo, a yii mo, a yiɗi mo, horsin mo. Kanko ne wo yinma hen, wo horsinma hen, Allah ɓeydan mon njurum ɓesngu ara. Nden yidde foti ko ɓeydade. On njurum foti ko ɓeydade. Korsa ka foti ko ɓeydade, fota ustu. So haqqillaji mon beñodiri walla ɓerɗe mon beñodiri, luural ari, cakke peeje. Ko feere fendi fedande, ko en gandi ɓirɗam lammani, haɗani. Dewgal ne ko feere jogui ɗum, feere gorko e feere debbo. Moni kala yo ƴeew hen feere holnde tafata, ha ɓuura yuɓɓude. Kala ko ɓuri bonde aduna hande, dañanama peeje ha yilta e newuya. Jiya neɗɗo, saha so tawi kaaɗi naate makko, omo jogui doole ɓurtude. Kono noon yimɓe ne ngoodi ɗahoɓe mo, hawo decca, hawo arta ha saya e makko. Neɗɗo ko peeje tan. A ƴettat, wona doole, wona force, wona bojji, wona tikke, wona haydara. Gurdam aduna ko peeje. Hakkunde ma e joom galle ma, ƴeew feere. Feere moƴƴere no mbatta ha gurda e makko. Ɓayde aɗa andi jikku makko ko ni. An jikku ma ko ni. Ko heddi ko, ko feere. Ko feere. Feere moƴƴere ha gurdon. So a ronki, a andi ɗum moƴƴata, ɗo fayi ɗo fewata, ƴeew feere moƴƴere certon. Gorko ni ko hono noon. Debbo ma nani ko joom suudu, aɗa yiɗi mo. Jikku o ko ni wayi. Ni o wayi. Jikku o welanima ko ni o wayi. Kono on ɓesnidi aɗa yiɗi mo. A fiɓani serde aɗa yiɗi mo. Ƴeew feere no gurdiɗa e makko. Sa andi o neɗɗo ko ni o wayi. Ni jikku makko wayi. Rento jikku makko. Hamni kay ko neɗɗo ma anda, aɗa wurde mum, a anda no wayi. A anda jikku mum, a anda no wayi. O kay ko o hamni ko neɗɗo mo ganduɗa ko jikku mum ko ni wayi. Hollima min ko ni mbami. A ƴeewi waylude a ronki, ƴeew feere no gurdiɗa e jomum. Ɗum woni lekki safara, musidɓe tedduɓe. Musidɓe tedduɓe, eɗen jogii ɗo henna ɓataake, oɗo henna banira debbo, guurɗo e dewgal mum, guurɗo e nder galle, mo esum e ƴeekum, kadi deejje e nder galle. Holɗum ngam partiji gonɗi e nder galle. Sabu oɗon nganndi galleji ko partiji ngoni heen. Partiji ngoni e galle. Mi welaakama tan, mi wondaani e ma, ngonndumi koye o. Oya welaaka oya, wondi koye oya. So a ari nder galleji he, tugganma sukaaɓe rewɓe haa fayi dow ko partiji waɗi. Woodi ko wonduɓe ɓe ngondaani. Ko ɓe ñaantotto, ɓe njaadata innde, ɓe njaadata yannge, ɓe njaadata kew. Hay so ɓe ngotto, ɓe ɓuri waawde haaldude. So ɓe njooɗiima, ɓe ɓuri waawde haaldude, ɓe kaaldata. Ɗum woni ɗin partiji ɓuri heewde nder galleji, sabu galleji men, alhamdulillah, sahaa ne heewa yimɓe wona. Ne heewa rewɓe resaaɓe, ne heewa rewɓe ɓe ndesaaka, ne heewa seeraaɓe ngarti. Nan ɗon haa wayno leydi ko puñcan. Yantay esiraaɓe wonɓe ɗon. Ene jogii ñaantotooɗo ɓe manta ɗum, ne jogii ñaantotooɗo ɓe ufnoo ɗum. Ɗum ko hakkunde maɓɓe. Rewɓe ne keewi caɗeele. Kala caɗeele ɗe dañɗon ko onon kokki koye mon saha. Sabu on njiɗondira e hakkunde mon onon koye mon. On njiɗondira e nder mon, on ngalaa solidarité o moƴƴo. Hakkunde mon alaa solidarité. Rewɓe so ndesaama e galle, rewɓe ceeraama ngarta e galle, boombi nana e galle, onon fof ko rewɓe, esiraaɓe nana e galle, onon fof ko rewɓe, oɗon nganndi nguurɗon ko dewle, ngone neɗɗo gooto. Ngone neɗɗo gooto, kaɓuɗon hujja mon, koye galle ngonɗon, on ngalaa activité goɗɗo. On liggoyaaki, on mbaɗoyaani haydara, koye galle ngonɗon. Ɗum woni naane fuɗɗoode haala men mbiimi. Kala debbo desaaɗo woni nguurndam makko tan ko dewgal. A yii guuro o metti. O wuurat metti tan. Sabu holɗum? Omo jogii temps jaajɗo. Mo joom galle makko alaa, walla mo goɗɗo alaa, kanko omo jogii temps téléphone, jaabaade téléphone, haalde audio, walla jogaade temps. O sikka kanko ɗo woni ɗo moni kala ko noon wayi. Kala mo jokkondir so jaabaaki mo, o sikkata ko welaaka haaldude e makko. Walla ni heen saaji o sikkani joom galle makko welaaka noddude mo. On ñalli ko liggaade, arti ko tampi ko yiɗi fooftaade. Kanko ko koye galle o woni. Saha ko yontande makko, saha ko yontande goɗɗo, omo jogii temps. Neɗɗo fof mo alaa occupation. Kala nde wonma vocal, walla o salminma, liirɗa jaabtaaki mo, o tikkante. Walla wima kaari jaabaaki mi. Taw o annda an ɗo ngonɗa ɗo, ngonɗa koye golle, a wawa jaabaade. Aɗa waɗi écouteur, a wawa heɗaade, kono a wawa jaabaade. Walla ne waɗi dille, walla ngonɗa koye yimɓe, walla ngonɗa koye gollaade, walla ngonɗa koye yeyde. Kanko no mon suudu makko leli. Walla mo heɓi hakkunde galle jooɗi. Wa mo jogii temps jaajɗo. O miijaaki an ɗo ngonɗa ɗo. O miiji ko taama ko, moni kala ne jogii ɗum. Ala. On ɓuri tamp. Ɗum tagi noon, an gorko, sa jogii debbo baaɗe noon, e kala sa jewmo e ligne, wima mi salminiima, a jaabaaki walla goɗɗum, hokkumo activité. Udditamo taabel, walla udditamo boutique, walla rokkumo activité. So woni on activité tan, jooni o acca temps o, jooni o natta dañde temps o. So o natti dañde temps o, jooni o natta teskaade caɗeele dewgal he. O natta haaɓde. Kamdam keewɗam addi ɗum ko jonde heewnde. Aɗa jooɗi, aɗa fawndiri koyɗe, aɗa fadi gorko walla aɗa fadi goɗɗum. Aɗa yiya esiraaɓe e ƴeekiraaɓe ɗe a dañaani jam. A yiyaani gorko. So ɓooyi ɓernde haaɓat, faaɗat, mettat, ngannda e hoore maaɗa. Kono noon, moni kala so dañi activité ɗo dilli, ɗo dillata ɗo ko heen haqqille ma wonata. A alaa temps goɗɗum, njiɗɗa ko gaynude ko ngollata ko. Hay so ko daram ñoota. Aɗa himmirani ñootde daram mo ñoota o. A alaa temps e téléphone. Daram o, joomum wiima ko sa gayni ɗo e 18 heures, haalis ma nani mo tottuma. Te ne janngo e janngo ko ɗannotoɗo. Aɗa himmirani, hay so téléphone ma soni a ƴettata. Hay so ɓiye woyi a ƴettata mo. Haqqille ma woni koye gaynude ɗum. Sa gayni juuɗe ma muusi, an fa tampi gite ma muusi, wañma ko loƴita woyam yo lelɗa. A wuƴƴito tan lelɗa, poftoɗa. Hay so ɓiye wulli a jaabata ko moni. Nani a natti jogaade temps. Neɗɗo so ala occupation tan o jogorta. So jogiima temps noon, bewre naatat. Walla kamdam naatat. Walla jolande wadde goɗɗum naatat. Ɗo addata geɗe keewɗe goɗɗe. Ngartaten koye oɗo henna ɓataake. Kanko de o holliti waare o galle, kono o annda galle mawɗo. Ɗo ko caɗeele mawɗe. Enen nguurndam men ko tiifitaafa. Tiifitaafa. Neediiji ne ceerti. Wona. Galleeji ne ceerti. Ɓayde sa resi, wona e suudu ma nawata, wona e galle ma nawata, nawata koye galle mon. Mo gadduɗa o ɗo nehaɗo, e no nehirani. Mbete ko ndin needi woni galle mon. Galle ɗo yalti ɗo ko galle tokoso. Galle mon ko galle mawɗo, ko wukuwa, kon wowɓe hare, kon wowɓe tikke, kon wowɓe duko, kanko o wowani so ari holno wayata ɗon. Galle mon ko particulier gal ɓolal, kamɓe ɓe ganda ɗum. Kanko hakkude makko tan e yumma makko e bam makko e miñi ken, ɓe ganda particulier gal. Wari o tawi ɗo particulier gal ha ɓayno leydi, ƴeekiraɓe, esiraɓe, fesiraɓe, nangam, goɗɗum ne tifodiri ɗon. Ko mi ufnima tan, mi awfnima ga, mi nangam. Ko jeddi tan e luure tan e malli tan. Ɗum woni ɗon, on soobo yoobo. Mo laarɗa kala e yitere mum, e yeeso mum, jiyata kene ñirɓini ne ɓiñma, ne ŋooñma. Wiye ɓe ne njaha ha ciibtoma ni. Sa haali kadi ndoboma, won tan ma bone. Won wuurɓe jaɓɓe, nan tan caɓɓito. E nder galleji oɗon gandi kalami ko. Enen worɓe ɗen jiya. Te ɗen gandi. Wona. On debbo sa addimo e oɗo galle, hol protection mo poɗɗa joganade mo? Hol nden ka poɗɗa joganade mo? Holɗo poɗɗa heedande mo? Holno poɗɗa wallirde mo? Par ce que o anda ɗi jikkuji, o anda o comportement. O anda o comportement, o nehaaki ndi needi, o wowani ɗum. O wowani ɗum. Ɓe ne ngowti ɗum. Way kono jibinɗa e leydi gondi, gadduɗa e leydi Sénégal. Sa yi leydi Sénégal ndi jikkuji ɗi no mbayni, comportement no wayni, yimɓe no mbayni, sa renaki hay ñalawma goto a fiyata ɗo e leydi a hotan. A zenoto. Sa are bitik, sa wi ha oɗo gayna cooda, goɗɗo ara sukko e nder. Neɗɗo ara ha ƴooso e ma, ha ɗe waɗen pasoroɗo no fasare neɗɗo. Ara ha wogo caggal ma, ene joom bitik yeeyam, ene wooge e maɗa. Goɗɗo ara ɓitto hen, goɗɗo ara ɓitto, ɓe ɓittodiri ɗon. Sa wowani ɗum an, gowɗa ko so neɗɗo ari acca distance, ha gayna goɗɗo ara sooda. Sa wowi ɗum an, a sotta ñande hen. Sa wowani ɗum, a zenoto. Ɗum woni leydi ndi. Wona. Sa wowani leydi ndi ko dukkoli mette ƴattoje kono ɓe pindirta. Sa wowani ɗum a zenoto. Neɗɗo ne mo wowani woni galleji, wowani woni jikkuji, wowani woni duko, wowani woni comportement. Sa addi mo e galle, gaddiɗamo ko dewgal, ko gilli, joni wonta gañgu. Sabu gonɗa koye awde lekki gilli e nder galle mon, beele kin lekki ki jibinanma fruit. Sa renaki ki nattat jibinde, ki jibinta, ki ɓoyata ɗon ni, ki mayat joni joni. Gilli ɗi mayat, wonki ki mayat, hoolare nde eggat, ki ronkat wuurde. Ɗo ko hunde jan accude. Ko on suka debbo noon woni garɗo yo galle, mo ganduɗa tawi ɗon particulier gal ha wayno leydi, tawi ɗon ɓe gonani ko ɓe, ɓe gonani ko ɓe, ronki famondirde e sum e ƴeekum. Tene ƴeekiraɗo ko ceeraɗo nanɗon e galle. Ɗum tagi wiide rewɓe ɓe, mbatti haqqillaji e haqqille men e koye men, gona neɗɗo goto. An ka deseteɗo. Sa serama ka gartowo. Tawɗa ɗon ko rewɓe miñi en e mawni en. Te aɗa andi ka ceeraɗo, aɗa andi gonɗa koye dewgal, aɗa andi ko nguurɗa ɗo, woto wuurnuɓe ɗum. Teni ka jibinɗo ɓiɓɓe rewɓe nan ɗon ko resoyteɓe, woto lebtuɓe. An guurɗo e dewgal duuɓi 40, duuɓi 50, aɗa andi ko nguurɗa ko, woto wuurnu ɗum ɓi janano goɗɗo. Woto wuurnu ɗum ɓi janano goɗɗo. Neɗɗo kala ko golli, ko ɗum artata e mum. Heewɓe hannde nana e dewle, ɓiɓɓe mumen nana cuufra, ko ɓe suufrinnoɓe. Njoftiigu tan woni heen. Min ngal ɗo dewgal no mbaawmi loraade heen ni, no mbaawmi leeptaade heen ni. Ɗo ndewmi fof haa njooɗiimi ɗo, haa ngonmi ɗo, goɗɗo arta ɗo merdinami. Arata mbiya mbayano mbekkudi walla mi dirigement. Ko wona ko ɗum, ɗin konnguɗi ngoni e nder dewle. Min boobo arata ɗo heen ne naata yam ɗo. Jamanuuji ngona gooti. Moni kala e needi mum. Moni kala ene nehira. Moni kala ne fewnira. Moni kala no joom galle mum addiri ɗum. Ƴeew mo ngadduɗa o, hol ngowani ndi poɗɗa wadde hakkunde mum e joom e nene ma, hakkunde mum e rewɓe heddiɓe ɗon ɓe, hakkunde mum e bani en rewɓe, hakkunde mum e rewɓe mawni en e miñi en. Mbele nguuron moƴƴam. Ko huunde jarnde accude haqqille, musidɓe tedduɓe. Ɓataake goɗɗo mo njiɗɗen haalde ko rewɓe heewɓe kaalani en. Haa teenti noon, leydi ngootiri ne woodi, ko toon daaɗe maɓɓe ɓuri ummoraade. En ngonaa haalooɓe leydi ni wuro, kono ko leydi ngootiri daaɗe maɓɓe ɓuri ummoraade. Ɓe ngoyi ko holɗum? Kamɓe de, so ɓe ndesaama e galleeji he, ɓe ngarii, ɓe ndokkaama kiraaɗe maɓɓe. Elle hannde ko kamɓe ngonti joomen galleeji. Gorko so rokki dépense, ŋakki haaju mum alaa ko heddi ko. Wondaaka leɗɗe, wondaaka lamɗam, wondaaka ñamako, wondaaka geɗe cewɗe, wondaaka haydara. Kañum wonda tan ko totti e hibbolol mum. Annda joom suudu mum no dañiri leɗɗe. Annda joom suudu mum no dañiri ñamako. Annda joom suudu no dañiri limon. Annda joom suudu no dañiri goɗɗum. Tene debbo alaa activité. Debbo alaa activité, tottaama barme, tottaama maaro, tottaama nebam, alaa goɗɗum, haydara goɗɗum. Alaa woni lugimaaji, alaa woni mbaaruji. Wiyee yo def ko weli, so addii kadi partiiji gonɗi e galle ɗi, ñakko e makko. Wonnode hannde ko kaari yonta, en ñaami ɓakkere. Wonnode hannde ko kaari yonta, en ñaami saaño. Ko woni ko maaro de, sa ƴariima tan, jooni punndi yalta e makko. Ɗiin konnguɗi mi nanata. To aan gorko a ko tottuɗaa ko nafata haydara. Te aɗa yaha aɗa bonnoya haalis banngeeji goɗɗi. Aɗa holloya faaro, aɗa ñaaƴa. Aɗa ƴeewa rewɓe jananɓe. Aɗa sooda toon keremaaji, miletaaji, caabune. Aɗa soodana yimɓe créditji, pageuji internet. Taw dépense galle ma a timminta. Taw leɗɗe galle ma ko debbo o waddata heen, ne yaha ne luɓoyo lekkon, ene ñaaltindo lekkon, aɗa laara, wona aɗa laara. Ɓeen rewɓe heewɓe ngullitiima ɗee ɗo caɗeele ɗe ɓuri wuurde nder galleeji ɗi. Hiraande ko hiraande ma tan gasi. Timmi timmaani ko aan. Ɓirta warñeende haa maaya. Miijoɗaa ko njogorɗaa defde haa tampa. Ko ndokkeɗaa ko yonata ko njiɗɗaa defde ko. Ko njiɗɗaa defande hannde galle o ko. Sa waɗi goɗɗum mbiɗa aan ka hiŋa, ka hiiña, ka nanngam, ɓe pawi ma fof. Sa defi welata, heewata, nanngam. Ɓe njennuma, ɓe njiyata gorko tottama. Taw gorko tottama ko alaa ko nafata. Ɓeen rewɓe hannde ɓe keewi, musidɓe tedduɓe. Enen worɓe ngoni worɓe, mbatten haqqillaaji e maɓɓe. Seɗen totta, totten haa timma. Gorko so yiiti jogaade programme, galle ene weeɓi. Galle ne weeɓi. E fuɗɗoode haala men, mbiɗen huunde fof ko système. Ko peeje tan. Ko peeje tan, ko feere fendi fedande, ɓirɗam lammaani haaɗaani. Ko feere kadi yehi haa sokkin daña nagge bonnge, nge ɓiyum maayi, watta sokkin ɓira. Ko feere, ko feere sokkinye. Ñalel maayngel, gooliyel maayngel. Huɗo feewna haa feewi, haa wayno ngel gooliyel, takka sara yumma o, ene muyni kine haa ɓira ɗam dañe. Ko feere. Galle ne ko feere jogii ɗum. Feere nde ko aan gorko jeyi galle ma. Aan jeyi hiraande ma. Aan jeyi joom suudu ma. Moƴƴin. Saɗa jogii, sa alaa, jogo feere. Sa watti haqqille ma e galle ma tan o feewat. Kono sa watti haqqille seeɗa e galle ma, ko heddi ko, ko caggal galle ma. Ɗo innde ma nodde kala mbuuña kaalis. Ɗo njiiɗa fof aɗa rokkira bannge goɗɗo. Ko dokkirta bannge goɗɗo ko, ko toon ɓernde ma ɓurata wonde e nder galle ma. Ko dokkirta galle ma ko heewata. Ɗum woni Samba Alaar. Ɗo njiiɗa ɗum fof ko vantar mawɗo ne yaha ne rokkira, taw galle mum alaa ko yiyata haydara. Wona debbo mum, wona sukaaɓe mum, wona kañum ɓe ne mbayno leydi e nder rendo ngo, woni e nder worɓe ɓe. Joomum yiɗi tan ko tineede, kono galle mum, njiyata mbuuɗu mum, njiyata haydara mum. Ɓeen ne ngoodi. Ɓeen ne worɓe leeptuɓe, ɓeeɗo rewɓe ne ngoodi. Ɓeeɗo rewɓe ne ƴakkooɓe peɗeeli mumen ne cumira jeynge. Mbele ndefta ndi ndeftaandi, ɓeen ne nguuri ɗum e nder galleeji ɗi. So ɓe ndeftii kadi, ɓe ndañata heen jam. Ɓe dañata jam to esiraaɓe, ɓe dañata jam to ƴeekiraaɓe, ɓe dañata jam to worɓe maɓɓe tokosɓe e mawɓe kala wonɓe e galleji ɓe. Wono de hikka ko hiŋa yonta, hunde ƴaggide tawa an hay dépasse ma timmani. Aɗa sabota, ten a rokkata dépasse. Aɗa sabota hay 20 a waɗani hen. Wona ɗum addi bone. Aɗa wuurna, aɗa ñammine, aɗa sabota bottari janandi. Musidɓe tedduɓe, gusten sabotage e nder rendo men. Gusten tikke e mette e nder rendo ngo. Laɓɓinen weeyo ngo, moƴƴinen gurdam galleji ɗi. Pinɗo e men fof hoyni ko jomiraɗo o. Jomam yo Allah newnu, yo Allah newnu, yo Allah newnu, yo Allah newnu. Yo Allah newnan o joom gallam o. Yo Allah newnan ɓiyan o, kono newnan mo gurduɗa o. Kala nde jiɗɗa gurdam ma newo, newnan mo gurduɗa o. Kala neɗɗo mo newnanta neɗɗo, Allah newnanta ɗum. Sa sattini, Allah sattina. Sa newni, Allah newna. Sa wemni, Allah wemna. Sa jali, Allah jalnan ma. Sa fiji, Allah finan ma. Sa yiɗi, Allah yiɗanan ma. Ko ni wayi. Mbare gañgu ha laaɓa, gurne gilli, kocce e cehrallaji mon, ndoose. Kala ɗo jiiɗon wuddere gilli ene funna hunde, jallugol ndoose, yoya dow. Kala ɗo jiiɗon wuddere gañgu ne wutta jeyge ñife, woto ɓamto e nder rendo meɗen. Woto ɓamto e nder rendo men. To jiɗɗen uddirde toɓɓere meɗen, oɗo henna debbo hakkude makko e joom galle makko. Gorko o natti yettade mo. Gorko o natti yettade mo to bangge lelde ha laaɓi. Wo anda noon ko kanko jeyi sababu ha gorko o natti yettade mo. Nde ɓe goni sukaɓe seeɗa nde, gorko o ne foori. Way kono amni. Ene foori sanne. So ɓe lelima, ne wawi yaade ɗiɗi ha tati, saha ne yaha nayi e nder lelde. Aduna ne yaha noon, ne yaha, ɓe gona mawɓe, ko ɓe sukaɓe ni ha joni. Kono gorko o teskima, ɗiɗo duuɓi cakkitiɗi, ustima to bangge foorde. Watti yettede Sow en, Thiam en, gueɗe mbaɗe noon, Guèye en. Watti hankkadi ni so ɓe lelima tan, so gorko o fayima seeɗa tan, yanat. Eɗen gandi hande worɓe hewɓe ne jogui oɗon rafi. So walla ni rewɓe mabɓe so ɓooyi momdeɓe tan, ɓe janat. O woni joomen manitu. Eɗen gandi am gorko, so hankkadi so manima tan, o yani gasi. Sabu wawa dartade. Il faut kalden ko wona qunutu, wona e nder haalete. Wona tabu ko toɓɓere fonde haalede, sabu so jangga sari, mbiyama ko maghibul hasaf fil farj. Tene koko rewete haalaɓe, koko ɓoltete. Adabul jima ene woodi, haalantuma ko needi dendal hakkude debbo e gorko. Wona adabul jima ene woodi, defte mum ne woodi, ko defte sariya, ko janggaɗe, ko needi dendal hakkude debbo e gorko. Taw wona hande tan no yimɓe mbaɗata ni, tawa debbo e gorko mum ne gonda, taw gondirta kono hankkadi ni no comme dewaɗi ni, jaafoɗon. Adabul jima ne woodi, needi dendal ne woodi, no leldorɗa e joom suudu ma. Sa ari a tawimo mo leli, holno ñagortoɗamo, holno pindinirtamo, holno gardata e makko, e holko gardinta, fof ko adabul jima ne woodi. Jiidande sosoɓe ngara tan mahño hen. Voilà, wona noon. Ko tew, ko tew, tew ko ma leppa. Wona. Ko ɗum ne kadi ko ma jogoɗa sifa no garduɗa. Ɗum ne woodi. Ko deftere mum woodi ma waɗoy saha goto, ma en garoy hen e yewtere yanje no neɗɗo foti yettorade gurdiɗo mum wona cuddiɗo mum. Debbo o watti hankkadi ni, so ɓe lelima tan, wiyam an hay dara wawa, an hay dara, an kay, an vraiment c'est pas la peine, an hay dara. Ɗin konnguli noon nder ne suma mo, ene muusi mo. Ha ganduɗa hankkadi o watti hirsude rendude e debbo o. Saha kala so ɓe lelima tan, omo yaawi jippade hankkadi ni, debbo o mettina haala, wiya an kay, an vraiment joni kay c'est pas la peine. So tawi ko ni kay vraiment, debbo hankkadi wona haalde. Kanko ne, ɗin konnguli ne ñaama mo, hankkadi usta ne, usta ne, usta tuuyo faade debbo o, hawnati tuuyede debbo o. Ha watta ɓe jooɗo lebbi jeegom, lebbi jeetati, ɓe ndendani leeso. Hade hankkadi so debbo o fayi e makko, omo ɗeɓa dogde seeɗa, musidɓe tedduɓe. Firti ko debbo, an wallata joom galle ma. An wallata joom, wonto joom galle ma yettoto hankkadi ko an wallata mo. Ko an wallata mo to bangge ñaamde moƴƴere, to bangge njaram moƴƴam, hay to bangge lelde ko an wallitta mo. Fo mballitamo, wonno mballirtamo. Wona tan o wayini accitamo hen, ala. Fof ƴeewa peeje holno mbatta mballamo, tawa aɗa yarna mo poɗɗe en, siroji en, ɗaɗi en, ala. Ko peeje ko an, il faut gonta seyɗane makko. Gonta seyɗane makko. So yani, wat feere ummito ko ɓuuri yaw. Ko joom galle ma, ne dagani, omo dagani ma. Wat feere, memamo, ɓattoɗamo, belnoɗamo, jewtuɗa e makko, dokkamo sembe. Gorko ɓuranima, an ka hammadi, an ka naggam. Haw ummo, haw wonta, haw jogo confiance e hoore makko, wasa perdude hoore makko. Haw jogo confiance e hoore makko, o wasa perdude hoore makko. Won konnguɗi kutora, o perda hoore makko. O perda hoolare hoore makko, o watta dogde ma. O watta dogde ma, usto e ma. Annene sa nango hoore ma, nanga hoore ma, gustodiron. Ɗum jeeyi hande dewle kewɗe, rewɓe ɓe e worɓe en jettodirta. Ɓe jooɗo ko juuti, ɓe gondata. Gorko ma wallu ɗum. Gorko ko ɗaɗi, ɗaɗi jogii ɗum. Hande noon ko ñaamete ko, ko yarete ko, sukki ɗaɗi, addi caɗele worɓe. Worɓe hewɓe hande dañi caɗele. Debbo noon, alay sago jogoɗa suturo. Jogii suturo aduna o ko yimɓe tato. Les médecins, rewɓe. Wona, médecin, rewɓe e seernaaɓe. Ko arata e ceerno nder suudu enen tan ɗiɗo. Kaala mi nana, so mi yalti, so mi haali, ne wawi fusde aduna o, walla fusa wuro ngo joni joni, walla fusa hakkunde galle mon joni joni, sabu on ko kalta mi yaltinma hen, walla mi jaɓanma ɗum, wona. Ɗum ko hakkunde. Ɗum tagi ceerno foti jogaade, foti jogaade sirlu. Hay debbo mum fotani andu ko gollata. Sabu debbo ma so andi sirlu debbo goɗɗo garowo e ma tan, on wawi haaloyde goɗɗo ɓe bonna ɗum. On sirlu ko sirlu mofteteɗo. Sirlu docteur. Docteur ne jogo sirlu debbo, jogo sirlu gorko, ha tiiɗa, jogo sirlu famille. Debbo ene jogo sirlu gorko mum ha tiiɗa. Omo andi gorko makko ala ko wawi haydara, kono so yalti o forna gorko makko hammadi ko naggam, ko naggam. Jogo sirluji. Sehil gorko ma ara, latirma cayi sagal, jogoɗa sirlu o. A jaɓananimo kono jogoɗa sirlu o, cuuramo. Neɗɗo moƴƴo, gando, ara ɗo joni yinma, yiɗirma goɗɗum, walla gara suudu mum, yiɗirma goɗɗum, jalta cuura ɗum, an ka mbasa haalde haydara jaaha, tawa jaɓanani ɗum. Suturaji ne mbaynodi. So pelliti haalde tan, aduna o fusat. Ɓeɗo tato so ɓe kaali, aduna o fusat. Debbo ni, il faut gona neɗɗo joom sirlu. Mballa joom galle ma. Gona cakkudi makko, gona lamɗam makko, gona seyɗade makko, gona fof makko. So yaw dañi faiblesse, ko an wontata hankadi ni neɗɗo porɗo, mballa mo ummito ko ɓuuri yawde. So buuɗali rumede feri feeñi, feeñje ɓattake, musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr, ketki malaki jam, yo jam Allah ñallan en.